kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. assalamu alaikum mon bandiraɓe en calmini goto foye inde mum e yettode muɗum en mbiyama ko woni jaam fof yato ko enen ɓuuri en gartiɗo en émission meɗen gonka debbo e rendo men sa wi gonka debbo e rendo men noon ma haala suka kaala e mawɗo kaala e rendo ngo foof noon min kalda mumen en calmini bandiraɓe men en calmini ceernaɓe men e waliyaɓe meɗen en salmini kadi hono jinnaɓe meɗen wonɓe ɗo e galle he kawɗa ha a salminama a salmitama a juurama tal bindal sam asamminama jurama donama ñaganama Allah moƴƴere ɗo gonɗa ene gonirɗa fof ɗo jaam Allah moƴƴo yetto en sammini dendagal en ɗamen e bandiraɓe men fof ɗo mbawi wonde ene goniri mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salam caggal jettuɗen Allah julɗen mawlana Mouhamadou Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam en calmini ban hasimen ɓe taniraɓe rasul sallallahu taala alayhi wa sallam en ɓe en calmini halifa men diine halifa men aada en calmini dendagal kettotoɗo walla jeeɓowo Pindi TV kala ɗo mbaɗa wonde ene gonirɗa a wiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu en jetti kadi karalla men laaɓɗo juuɗo hono Thiat walla mbiyama Mansour Sow bindam salmitimama eyyi kawɗa ha en gartat ɗo tan ko yaawi e ko yacci e tem meɗen hande noon jiɗɗen yewtidde koye ɗanniyankoɓe meɗen gona ɗo ene e leydi he comme goppa debbo ma ene woni lewru muɗum walla goppa debbo ma ene jibini tan ene ɓesni ene dañi lewru ɗannoɗa jaaha gona toon plus de 20 ans ɓiɗɗo yiyanima debbo yiyanima jinnaɓe ma aussi jiyanima hande koye ɗum ɗo jinmi jewten kawɗa eyyi Binta a jarama haalo plan mbi ko diƴƴi mumɗa haali maaya nde wonno kala ko joli haale kono wona kono joli kadi yemtine wonno wonko jolata haale ene wawi safude ñawande kono wonko jolata yemtine ene wawi wonde raɓo ko fewani ko wona ɗum ko addi ɗo hande haala mo kadi fewi te ko hunde yanji e oɗo jamanu ɓe oɗo saaha gila dawa dawi ɗangal ne moƴƴi tan en 1973 nden naggane jara temedde jeegom ndemɗi ne jara capanɗe jeegom guerte kala jara ɓunnayi nden talde tew yeyete ko nogas waɗi noon ko heege e tampere e kala on saaha tabɓe ne ñaame dayiri ene ñaame a faami de ɓiɓe cakaleje ne cakkite ko wayno e koye noon wonno noon ko tampere nden noon sagataɓe ɓe e komin kawri minen nden sagataɓe ɓe ɗanni nde ɓe ɗanni nde woni ko cibini ɓe ɗannima ɓe dañi galleji ɗi canci ɓe mahi galleji ɗi mahi bamude mahi hôpitaluji mbaɗi gueɗe kewɗe ɗam kiram ene jeeya ko addani hankkadi mon fof yiɗde yaade te gonga noon so tawi galle bamma añananima gacce oɗo añan ɗum yewede walla winde kono noon toɓɓere jiɗɗa haalde nde ko toɓɓere fonde haalede par ce que en jii mbiɗa ni ndesa debbo tan gonɗo lewru wotu o andama ɓiɗɗo toɓɓe hakkude moɗon Allah hokkuma sens haqqille ma wona e ɗannade daña visa paye Amérique payen Amérique tan si
yimɓe heɓɓe hannde nana Amérique noon kam yo ngartu Yongarto. voilà ɗon donc toon mbatten jofoɗen yewtande aduna o en ɗan le partout jaha aɗa liggoo aɗa heɓa geɗe ɗiɗi woni haqqille ma haɗi kewi tati goo yoɓe dañ kayitaji no watta yaade mbaɗa arta ɗiɗi yimɓe dañi licence galle baba mi maha tati oɗo galle o heeɗi oɗo galle o ɗum woni woni ɗo kadi woni jiɗɗaɗo leydi mais oɗo yejjit haqqeji tati e mbaɗa hol yo nem hen haqqe goto haqqe jinnaɓe ma jinnaɗe yiɗi ɓimo goo wona haqqe goɗɗo hakkude ma e joom suudu ma surtout surtout ma noon on haqqe on haqqe on ɓuri muusi vraiment ɗanngal 20 ans 25 ans a ɗum natti wonde ɗanngal lew ko fergo lew joom ko feri haqqe kediɗo haqqe ɓiye mo ganduɗa hoore ma jibina tegal ma so a yiidema to jeeyanima taw e kadi ɓiɗɗo ene yiiɗi yiide jinnaɗo muɗum eyyi aɗa andi ndeysan cukalel gotel mbiɗi yummakko e bammakko ceeri ndeysan yummiraɗo faati galle gila ko cukalel a yummiraɗo faati galle mumen babiraɗo heddini hen cukalel ngel noon wonde message sa fof wonata ko woyde wiyama an holko gayta salo haalde ha waɗi ñalawma goɗɗo ɓe mbima an holko gayta ɗo goyanmi min jibinami ko mi yaari nenami babam ne jaata walla ɓe joddi walla ɓe ñamta andi ɗum firti ɗum won effort o gonɗo ɗon kadi yidde nde voilà c'est ça ene mawnina suka voilà ɗum wonko ɓeydata ɗo ene ɓeydana ɗum surtout belamma o ne jogi hen belamma so tawi mbiɗen ko to banggue ɗum ngal ɗanngal ɓoygal ɗum deyi min kam mi wata moƴƴinde ɗum par ce que haɗatma artude mbiyata ka so a dañi kayitaji donc ata artude logoɗa mbasa dañi mbasa ɗani tarigol ngol mais Allah jogui cakkude ko nanatiri hako tan ne woodi ko bella ko ɗa sakkorde ɗo waɗi sauce ɗo waɗi ñebbe ɗo waɗi goɗɗum ko yeru neɗɗo ne wawi dañde gaga ɗum faami gueɗe ɗimmel ngel a lori joom suudu ma surtout lorde nde sah Voilà. par ce que sa ƴeewi hannde debbo ma tolnoy ɗo ngannduɗaa ɗo wawata muñde wiyete tan ko mataw ndimago ene wona ɗon ene wona ɗon mais wona ko ngannduɗaa ko ne wawi muñde ɗum saabu aɗa andi wonto tannoɗa a sohlat gorko par force a sohla ɗum saabu aɗa ñaama lamdam e sukara kala ñaamowo lamdam e sukara sohlat gorko muɗum tan sa wi ka dimo noon aɗa jooɗo aɗa muñana gorko ma sa wi aɗa muña ɗum ɗon yahat ha ganduɗa ko rafi wontantuma par ce que eɗen jiiya ɗo ene wiya debbo oɗo ko dafaɗo rafi gorko hay gorko refere min mi yi gorko mo gandanɗa hoore ma o wiya ko ɗo e lebbi ɗiɗi so heɓani debbo ko ma yo wonde ko dimo Allah moni seedi wona cagan on de ko dimo mbima on ko dimo mbima ma wonnaɓe kalmi ko enen gandi kalmi ko gonga fami mais kam ko ɓuuri hen hewde ko debbo rafete rafi gorko voilà min kam mi heewani yiide gorko ne rafi debbo mais kam min la plupart ko jiyanmi hen ko debbo rafete rafi gorko min mi yi gorko dafaɗo dafi debbo anni on rimɗi no wona ɗum anni ko lawol ko debbo yiɗata ko gorko ɗum yiɗata wona probléme debbo wondata o on probléme gorko wonda mais ɗum fof sen garti ga ɗanngal no muusi kono yawde haqiqi kadi woni ana ɗannima a ɗannima a dañani kayitaji mais aɗa daña kalisaji a mahi galle ma ha yooɗi région ma ne timmi est ce que an a wawa wadde feere garta ko keɓɗa toon ko gana mbaɗa ɗum ɗo hen investir ɗo investir jiya debbo ma e sukama jiya debbo ma e sukama e jinnaɓe ma kono ɗanngal tan ha holnden kawɗa ha ɗanngal ha holnden gorko ɗanno plus de 20 ans on wona maire joƴƴini ɗum toon de joƴƴinimo toon tan sene manqueno ko debbo muɗum manquete ko tan ay ɗum komin ganda o taƴat biyema ko ara ɗum komin mbawa wiide ne manque walla ne ko ɗum de eyyi yende ma ene wawi miijade ɗum kadi ɗum ne wawi wonde effectivement kono enen kam
kalten hen tan ko ɗum moƴƴani franchement ɓaade gon halte par ce que debbo tamit ene jogii sahaa ɗon ko welata debbo galle jooɗo resata ɗum ene moƴƴi noon debbo kalmi resata ɗum ene moƴƴi noon debbo kalis resata ɗum ene moƴƴi noon ko resata debbo ko noon ɗum so tawi debbo haɗama ɗum so haali ko mayɗo so haalani ko mayɗo kaɗo fo duuni duwa mayɗo yallah yurmomo yaafo c'est ça parce que ko omon hakkude wuɗɓe mayɓe quoi ɓaade gonkalden ne woodi eyyi enen noon eɗen gandi gorko fof gummiɗo galle bammum ununaji jorde yeehi ko jiɗɗo fadde gacci ko jiɗɗo riwde basal e humon binnagal o ɓaaƴa dañal e pinal e gandal ɗum enen gandi ɓiɗɗo gorko fof kamɓe jagguɗo saabu ngeyi hen sahaaji aɗa yiya debbo jooɗo natta wawde muñde wullito wiya hankkadi ne natti wawde muñde kono so jinna muɗum gari i an holko mbasata wawde muñde gorko ma nana nelduma a manquiraka sabunde a manquiraka ñamde e yardo aɗana hoode galle jooɗo kono wonko ganduɗa ko ene manque e makko kono jinnaɓe aussi so ɓe ɓiye wullitima on banggal yoɓe darat oɗon banggue par ce que on banggue kadi ɓuuri wadde important e kalis neldeteɗo ɓe ɓuuri andude on banggue ko ɓiɗa nadde nden lowre tan mais kadi nden lowre ne lora jomum ene lora mais jinnaɓe jiiɗa nadde ɗon jinnaɓe ɓuuri andude jinnaɓe ɓuuri andude ay won pijowo e leela walla sappo e tati lewru taw sa nani mo lewru wiyata wanda wona ko suka darto soyno ronko yiide ko so mawɗo lowri sukanta yiyat ɗum mais ko widema ɗum ɗo ene foti sensé te surtout hannde oɗo zamanu mo gonɗen ɗanngal ngal meeɗi welde kono hannde ngal welani kalɗo e deƴu ɗum franchement parlé ko gowko tan jaasi dabari kono est ce que yimɓeɓe mbatta feere ƴeewa artude ɓuuri eyyi par ce que artude nde ene heewi important artude nde hannde eɗen jogii naange nani hay goto ɓuurani en naange eɗen jogii ndiyam nani ko belɗam ala ko ɗum welde eɗen jogii manano diɗo ni sagataɓe nani il faut yimɓeɓe garta ɓe kucca e ndema a faamidi mayɗo ndu wonoɗa ɗum jibbino innana ɗum mo sellani calmina ɗum ɗum ɓuuri welde haalo pulaar wi lacciri longere lacciri ha ko ɓuttere damma suudu nene ma ko waw jabaɗo kadi ma waw neede ɓiye e needi ndi jiɗɗandi jiɗɗani ɗum de voilà kono sa nehani ɓiye on gondani tan janggo e jaam ma woɗɗo jiɗɗa wadde ɗum orienté kañum ne salo par ce que aw nehani yiyanima guila ɗe woni poɗɗel toksel ɗo yeehi ha mawni sa wi aɗa onca tan ene saddirma seeɗa haalo pulaar mbi ɓakke mayre guilo kecci kono sa ɗacci ha yooro tan mbiyaɗama loonde moñoyi kadi kaɗa ha ɓuuri hen muuse gona debbo muñana gorko ma plus de 20 ans arta premiére gartal muɗum wondata e ma ko lewru recennement lembel takka ɗon ɗum kadi eyyi ɗum kadi ne muusi de ay ɗum joni bindital dawle kuma ko dow an dawle no foti ala men de woni ko dewgal hoddiro Allah e dewgal nobbo fami e dewgal Allah e sago ni dewgal foti dewgal hoddiro Allah jiya yimɓe jiɗodira non a pardon yimɓe ndesodira taw jiɗodirani ko hoddira ko hoddira e ndesodira ɗen dewle jeyata ɗe belaɗi ɗe ha ɓoy seeɗa ceerle naata hen ko woddira tan kono kam yidde ala ɗo aɗa faami bon dewgal nobbo jeyaɗo debbo tan noba ɗum noon mbawi yidde konngol ngula wawa mi alna ɗum alana ɗum mi alna ɗum konngol walla nobo ni ko c'est ça mi alna ɗum konngol gongol noon mbawi wiide yimɓe ha mbawa famde a faami de wonko jiiɗa debbo tan mi yi binta ko debbo jontaɗo ko baɗɗo fayida tan mi noba ɗum noba mi min desdira ko noba ɗeɓe waɗi kono ko takki ko fuɗi ni wona gotum ko takki ko sa fumpi tan yahat mais ko fuɗi ko ɗon mayta dewgal yidde noon ngal dewgal latte dewgal yidde ɓooyat cuutat fewat kadi garɗat
kadi tiiɗat aɗa andi mo goppuɗa ɗo 20 ans ene jooɗi ene muñanma yidde tigi woni ɗon wadde sa arti ruttumo teddungal ngal ɗon atima woni ruttude teddugal ngal a arti premièrement wurde joomum ko mankano ko wat essayé kañum hefta ɗum wona ɓaɗoɗa ɗum wuuro gurdam ɓerde muɗum yornon nde doosa ɗum ha leppa a faami sa ruttimo gongol a arti hay goto wiyata wota ndese par ce que taade kon rokkaɓe ɗum ɗon ala bawɗo hadde on ɗum kono onon no ƴeewete toujours no ndesirton ni eyyi aɗa andi debbo ne foti tinnade andu tinnimo mo yiɗi gorko 20 ans mais yato kanko debbo kadi mo jogui seyɗade gorko o fof kalen ɗon fof debbo o jogo seyɗade gorko o koko woni seyɗano seyɗade gorko hankkadine gorko wawa nande haala belka sowona haala ma wawa jiide debbo jontaɗo sowona an wawa weltade sowona an ko an tan wawi weltide ɗum hankkadi a woni seyɗade mum nder a woni seyɗade mum boowal debbo on foti wadde noon mare gorko ne resa debbo taw wona seyɗade mum ene waɗi mbaɗatno kala men dewgal hoddiru kay ene way noon min cikkannomo kala desoneɗo taw ko seyɗade muɗum wona seyɗani mbaɗa an waɗa kala mam ñuga faam wona dewgal hoddiru mi mbaɗa faam kono ko koye namdade mo tawɗa hoddiro ɗum seyɗade ene wawi wonde ene wawi wasa wonde ene wawi wasa wonde ɗe ene wawi wonde hen ene wawi wasa wonde hen e mo tawɗa ene jooɗi guila kon sukaɓe noɓedirɗon ha ndesodirɗon seyɗade ne wawi wonde ɗon walla wawi wonde ɗon de ko dewgal hoddiru won ɗon dewgal hoddiro ngal anda seyɗani ene hen anda seyɗani ala hen ma jaaha ha nder mbiyaɗa daña seyɗani o taw seyɗani ala ɗon daña probléme a faami il faut paama ɗon quoi nafan ma ka dewgal hoddiru yata seyɗani hen hay seyɗani hen ni yata ko dow dow ɓeeta par ce que ko hoddira tan ko ɓay kono contrat ni ne wawi wonde woda ɗo hayde par ce que mi a yiddi sa mbiyama jiddi tan hakkille ma yata koye hakkude rasulu sallallah alayhi wa sallam nani nde e jomiraɗo jom mbaɗi e bawɗe emi hakkuma ɗo musid seeɗa woni yidde ayi nelaɗo allah sallallah alayhi wa sallam o meeɗi wiide bilali yo yeyde nder makko yo yimɓeɓe nden manano ndiɗon noni enɗam mumen bilal naate wuro mouhamadou wi ndene enɗam mon ndene enɗam mon o witti demal galle seydina aliou karamallah wajhu sibabul bayna rijal seydina aliou on resi famade ɓurde rasulu sallallahu taala alih w sallam nelaɗo ko mawni ko fuɗɗi siko bilali wirti ɗon no wi nelaɗo wi ndene enɗam mon tan no wi daro o dari kamo seydina aliou oy ko mbiɗa o wi ese mawni yo nden enɗam mon oy sa yi mbiya min ndenani enɗam min ndenata ko yidde eɗo kala man ɓurti ɗum hayni nelaɗon fotiri ni haala kongol esum mbiyum fayi hen kongol o wiiti no fayi galengal o tawi noon ousmane aboubacry oumar sahabaɓe nelaɗo sallah alih wa sallam nelaɗo wi bilal mata yano yettina nelaɓe makka oy kalimo damal galle ese miñi seydina ali wi danani enɗam ɓe nena ko yidde oumar laawi ousmane laawi aboubacry laawi heddiɓe mbine law nelaɗo wiɓe ko seydina aliou haali o kamil kaɓɓiraɗo ay enen mbiyata ko kamil kaɓɓaɗo ɗum ko erreur wona haala mansour kamil ma haɓɓite jangge ayne rene faami o seydina aliou kamil kaɓɓira yanode nam o haalnami ko tati mo wudi noon billahi yinode seydina aliou waɗi ko mbiɗa mamadou oye jimmi widema nelmi bilali yo nden enɗa mum mbiɗa nden ko yitte hol daliluma e ɗum ko an seydina aliou ko an woni dalilu oy goñi oyi aduna o e lakara holmo tagra sibabu ɗum oye mbiɗa mouhamadou rasul hokkumal ngal gadda o allah oyi ko jiɗɗon o heddata o yimɓeɓe e jinneji ɗi kullum añum ko yaara e aduna he ko fof mo tagra sibabude mum oye min mouhamadou o hokkumal ngal gadal o wi allah oyi holko jiɗɗon o heddata holko woni hakkude mum o yidde o janggo timɓe maayi ñaawama ɓene paara jeygol ɓene paara aljanna hol tefnoɓe faaraɓe jeegoɓe paarti aljanna o mi rasulubillahi sallallahu alayhi wa sallam oyi hokkumal ngal gadal o wi ko allah holko jiɗɗon haydara min jiiɗani ko yidde woni ɗon o wi wadde allah jo huuɗo allah wahadun allah wasamad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad yidde wona caakan mansour yidde il faut dewgal waɗa yidde il faut dewgal waɗa yidde par ce que sa yiiɗi neɗɗo o franchement parler ko nden ɓurata wawde muñande mo ni d' abord kono joni guille meɗen fof ko guille intérêt oɗo mi yiɗirma sibo wonko joguiɗa mi yiɗirma
sabu galle joddo mi yidirma sabu jawdi ma hande la plupart ko ɓuri hen heeɗo ko ɗum woodi dayi joni dewgal ayi joni Mansour dewgal ɗume alhamis aljuma samedi dimanche lundi wiyeɓe ceeri Mansour ani wayi leydi e woodi ko ɗum mo seeka ko kalɗa ko ene heewi important par ce que haali ko a haali gonga joni yidde siballa kam ala ala goto so neɗɗo ari joni ne ƴama ko ɗani hen kene toɗannoto ɗoɗannoto jogui compte banque ne ɗum jogui oto jogui oto ne e ɗum wona koye ɗum ɗum woni ala sens mbawa ɗum ala sens par ce que ɗum woni tata mbiyede ɗum ala sens ko hunde nde gandanɗa hoore ma ene poti waɗ ɗum dépensé neɗɗo saɗa yiɗe ɗo yiɗum Allah jiɗamo sabu rasul sallallahu alayhi wa sallam ɗum woni yidde joni holko jiiɗa e gilli ɗi ganduɗa ɗi neɗɗo ara ƴamal tan hande jiiya ɓiɗɗo gorko tan jiiya ɓiɗɗo debbo jiidana ɗum gorko tan gara mbiyamo jiiya debbo comme exemple min hande an no jiiruɗa kam ne taw aɗa jogui neɗɗo ma moƴƴo ene langnuma debbo tan mbiya i min de haqqillam yani koye Binta jara mi yaha toon ngara sa ari mi wima ko jogui omo jogui oto omo jogui galle ko liggoto kanko ɗanniyanke walla ko France walla ko Amérique walla ko Gabon walla ko jooɗi en walla ko ɗo jooɗi holko miijiɗa e ɓeɗon non ɓen woni mo mbiɗa an kay haala ka gasni woni yidde intérêt e ɗum wonɗon ko yidde intérêt wonɗon mais yidde intérêt a faami de yaata sa yiɗiri neɗɗo o jawdi Mansour so wasi an can sa yiɗiri neɗɗo o mbaadi so boni ngari an can sa yiɗi neɗɗo ko mbawɗo ñantade ñano ñantade fof gaccam a yidde ceerno Mahamadou Lamine ceerno Cheikh mo kan liwi omo yidde fof yo won sikku Allah min so wona ɗum o ceeru ngu wonata ko mboɗo mooli Allah taw mo nemon fof daji saw mawɗo ene wiya mboɗo mooli Allah taw Allah ala ɗon yiɗɗen wiide sen garti e dewle men hannde nde eɗe poti ƴewtede beele eɗe jogo barke surtout ma sa voilà surtout ma ɗum eɗe jogo barke par ce que dewgal so tawi yidde wonani fondement mum pour dañi hen barke kadi wone worɓe garat ƴamdema iliyoɓe kalanma ko wone mabɓe ɓe kalta neɗɗo luɓo oto ara daro wima hande ko ɗum min jeeyi neɗɗo ñanto ñantugal ngal ganduɗa holluma ko ganduɗa ko ala ɗum pour tan ya jaɓan ɗum jaɓana ɗum janggo e jaam mbasa yiide ɗum noni mo eyyi ko ardi ko fof ɗum fof sa yiɗi goɗɗo introduire noon debbo ko debbo jiɗiro intérêt par ce que min yii waji goto so moƴƴamoya o ƴettata ka rapide sa ummo bigi wata ha man tille haɗo tillen tablo tillen o tello ɗon mo ñanti o luɓo ɗum oto walla wonno waye tan o yetto gallo madi wona taw ko luɓi ɗum ko gueɗe tati ne hen wasde finde nani hen wasde jaɓde Allah nani hen dewgal kono walla law nani hen wasde finde neɗɗo sa fiɗi a faami a wiyata aɗa funtamo neɗɗo pinɗo famɗo wiyata aɗa funta neɗɗo pinal wona ɗum yaari pinal yaari ko lijjita golle ma lijjitina golle sehima walla balliɗo ma waɗa ko mbaɗanɗa ɗum walla waɗa kolluɗa ɗum walla waɗa ƴenguiɗa ɗum mais neɗɗo jogata pinal ne funta yimɓe tan ende wayi leydi hannde temedere neɗɗo nanɗo mbiɗa funta yimɓe min hanki tan won mbiɗo ne funtami par téléphone allo ɗaha cam mbiyamo si oye bon joni joni won nelduɗoma o nelduɗoma weef mbimi aha joni wallahi oye pamano ko minen nelduma wiye ko noon wonko min ɗeɓi wadde hen hokkam compte mo tan min baba oɗi namdomi kono ɓoyi joom an mbaɗa nanma kono nanɗo bama mbimi min wawa wadde ko bama noon andi tokkude o andi mo hawri o voilà mais pinal pour wiide aɗa funta yimɓe wona ɗum sohla andi neɗɗo garowo ene ñanti walla ene luɓi oto janano ɗum fof fenen goso yeehi galle ma o tawtata gueɗi ɗimmel neɗɗo no mbaɗa ni wa noon trele ne moƴƴi inama ade no mbaɗa ni wa noon tan
tout court a ari ƴamde aɗa jogui droit ƴamde debbo debbo ene jogui droit jabde omo jogui droit salade kollama no mbaɗa kollama no ko joguiɗa kollama nder ma e bowon pamnama ko ni tan mbaɗi wona mi ñamata hande janggo mi ñalla noon c'est ça debbo ni ko ɗum ɓuuri yidde voilà kollowo ɗum hoore mum voilà kono noon aɗa ara aɗa ñanto en aɗa luɓo comci en aɗa luɓo otoji en aɗa ɗum ko doggo ɓeere binta yewtere men nana ñawla seeɗa joni en gartat tan e ɗanniyankoɓe taade ko kamɓe gudditirten ko wayno hande Amérique naaɓe min jawaki on noon komin yiiɓe rewɓe moɗon e tampi seeɗa wona ɗum par ce que Amérique sa yi joni en jumpi yewtere yeru ko toon aɗa liggo kono dañde kayitaji ne satti gona ɗon 10 ans 20 ans hay Europe noon wayi e gueɗe banno e kadi hamin basaro on tan gueɗel gotel sa woppi joom suudu ma yo woot ko ganduɗa ko sa andi ɗum ɗo kadi ne jogori ɓooyde a yiyata joomum fewju feere wonde ko wona jooɗa toon plus de 20 ans ɗum kadi ne waɗi hagge saabu mbaɗa nana ene wiye l'islam rokkanimo ɗum ɗanngal juutngal mi nani l'islam rokkani ɗum neɗɗo e lebbi jeegom eyyi kono ɗum ɗon joni eyyi ɗo wonnoɗo ko alhaali ɗum waɗa haali nokasa kon kadi aduna o ko change quoi aduna o ko change so encore ko yo wallande tan lebbi jeegom arta kadi ɗum kadi wawa wonde eyyi kono kam kadi plus de 20 ans kadi ɓurti e bisimilla ɗum ɓurti eyyi mbaɗa wiya ya haal konngol ma cakkitingol tan mbaynoɗa bandiraɓe konngol am cakkitingol e yewtere nde ɗo hannde eyyi wona Mansour voilà hoɗa a yahan taw hay nok sabu aɗa yiiɗa gurdam maɗam ne waɗi nafoore eyyi hade nden kam en camminat sehlami yemiyankoɓe men ɓe par ce que heɓe jeeya hen ɓe jeeya il faut camminen ɓe voilà en cammina musidɗo men Ali Wadde mbaɗen ɗum toon dowlaji ƴettuɗi Amérique o wiyande ɗa ha camin koye amen dow jani e voilà en cammini ɓe juuro mom ñagama Abdou Salif Ndiaye ko wudru kanko mon toon ko yimɓe hettiyankoɓe men wuddurewel Ndiayeɓe lewel Ndiayeɓe toon woni e Mamadou Won ene wonde Amadou Won salminama tigui rigui juurama wonama en ñaguimoma Allah moƴƴere ɗo wawi wonde no woni kala ɗon calminten kadi o mo ganduɗa hoorema ko Alaji Mamadou Diagne ko ingénieur plein ko fonctionnaire international jeeya ko Dunguɗo Alpha ko ɗo woni machallah on ko bandi men kadi en neldimo duwaw isi ko jinnaɗo men ene sanki oɗo ɗeɗo ɗum ko jaari e marko ɓoyano yalla yimmo yafomo gar joni suudu makko Bama Diari e neldi Dunguɗo Alpha naɓe duwaw yalla yimmo en calmini Amadou Li Makka ene wonde ɓuuri Alpha naji Makka Li Amadou Li Makka Amadou Li Makka Li wona goto mbaɗanana Amadou Li e Makka Li fof voilà en calmini kadi effectivement Makka Li won min calmini ɗum en calmini kadi Amadou Li Kawlax en ɓe fof ko ɓuuri Alpha naɓe Amet wona aɗa andi kam komi ko reñam mbaɗandi amin jeeɗi komin tandraɓe Alaji Samba Aminata salminama juurama docteur Aliou Dia mbeɗa andi ma wat saaha gaddemo ɗo inchallah wara ko jirde makko docteur kañum ni toppiti ko affaire sukaɓeɓe inchallah noon kadi en calminima en juurmom en ñaguimom Allah moƴƴere en calmini kadi Mbow e Lam Djiby Mbow en Abdoulaye Sy en ko wayno Farba Lam en Moutar Niass en Hamad Demba en Hamad Jamnawo en kamɓe fof ɓe calminama tigui rigui ɓe juurama en calminen kadi oɗo mo gandanɗa hoorema wiide Ousmane Sarr en wonde Hawa Deme ene wonde Goli Wade eɓe toon Jolay France o ɓe calminama kamɓe fof kadi ɓe juurama ɓe gunama ñagama duwaw en calmini kadi to toon to Daabi to Saydou Baydi Mboyel ene wonde Mamoudou Sabbe en kamɓe fof ɓe calminama tigui rigui ɓe juurama ɓe wonama en calmini musidɗo ma sehilma a heewide Elimane Sow musidɗo salminama tawi kadi to woni en calmini en juurima ɗum en calmini dendagal bandiraɓe fof kala jeego Fini TV ɗo wawi wonɗo salminama tigui rigui o juurama o wonama ñagama e kawɗa ha ene wayno ko keddorden e waktu gasini ko ɗon tan ndeweten calminen hono Thiat Sow Thiat Mignam o salminama o juurama Thiat mo seigne Babacar Sy sa wi Thiat tan sa yimo tan darta jeyata ko ayawo seigne Babacar Allah ma ko yidde seigne Babacar o weltanama no fewi no fewi ko ɗon ndeweten calminen kawmen Abou Diop calminen hono Tata Leyla calminen hono longel meɗen buju meɗen hono Ba Hamma Thiab en calmini kadi Binta Diop ene wonde ɓi ko Daali ene wonde kadi Mouhammed makko ɗon ndeweten kadi calminen debbo mo boode Jammule hono Jeliya Diop banum yummum Oumar Wele en calmini bandiraɓe fof en mbi kadi gonka debbo e rendo meɗen ha émission garowo mi yejjitani badɗo mi ni o hono Dieynaba Sow Pullo
kanko addi o wutte jontade o yo yiide hanko yomi ɓorno ɗum Dieynaba ala Dieynaba Sow Dieynaba Capetel en calminimo no feewi no feewi kadi min beltanimomo no feewi en mbiyama en gonka debbo e rendo men KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko 900 mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma